ñalawma tiddungal ñalawma sunare ñalawma musique ewa kono non koko yaadi e welama ewa hunde ene Musa kono kadi so tawi a yurntimo dum kadi dum wada welama nde jalal leñul sanki Allah ji Abu Samburu Barka sihil makko kolosal won ko halno o wi wonde maide ene yoda wala kadi ngurdam ene yoda kono kadi maide ene fadda dum woni ko jiden hande ko Allah ji sama Kumba ba ko golli do ko wala kadi ko yiya do ko ko golle makko dubi chapande joyi e joyi e raccio Allah ji sama Kumba ba yi aduna ko hitan ujiner e temede jena e chapande e jeedidi 1947 radio ngo o ma hala dum uddita koy 1968 1969 hitande rewde hende o fuddi e radio o mo yara 22 ans 2024 dubi chapande jeedidi e jeedidi dum ko yettara Allah ayi gilande kabaru o yani leydi ndi fof koko diri leñol ngol fof koko diri Senegal fof koko diri dum non ko kanko golli dum ko kanko golli dum dum do ko yaado hande ko kanko golli dum ko golle makko dum non ko dum teddungal te kadi enen fof wonani en kadi wonani en mana hono bindande kewde aywa darnde aade darnde neddo wana tan darnde pullo aywa darnde aade e der leydi mum e der nokku mum e der leñol mum dum non ko yaado ko koy der sunare kono kadi ko dum welama ayi hande o no wirani dendangal Tamba ari do aywa ardibe lamungu be jitinaaki ni de tawno jamaano ni heewi sernabe be imam ratib gila subaka galleo ko heewi dum non ko yettar Allah aywa Allah wadi kadi ko Allah ene rendina yimbe e der jamaano mum ene welira min ngarmi do koy 1987 aywa mi siftina wana jundude haala aduno be do tan ko haaji sodo fitex 87, 88, 89, émission yalti e dow inde ARP, fedde ɓomtori pular. Aywa ko Amadou Abdoul Sy, ko ndeysan bandiraɗo e Macky Sall, e nden hitande ene nodda ɗo comme contrôleur économique minen gonduno ARP Dakar. Kankone kadi koye fedde nde o wonno, o wiya wonde yo ar o ƴettu mana kono émission o juutani hen no fewi, tan wiya wonde an Ibrahima Kalidou Sarr, wi wonde an Ibrahima ɓayri. Aywa aɗa waɗa noon Dakar ar ƴettu émission o ko ni natirmi e radio Tambacounda en 1989 ha e ñallunge hannde nge emin ndendi golle ɗe kanko e mawɗo Cheikh Oumar teddungal ene woni hakkunde amen boɗo woni miñiraɗo emin ballodira kala ko kewni o tintini kam o tintinanimi mi ara ɗum noon ko yettata Allah no fewi ha e ñallunge hannde nge oɗo subaka ɗo min ñalli Imam Ratib ari ɗo kanko ceerno Barossi deftere nde waɗa aywa ki deftere Simore Yassine de janga laabi capannayyi e ego ɗum ko yettata Allah ha e oɗo kikiɗe ko yettata Allah ɗum noon aywa ko sunare wonande leñol ngol ayi dendangal radio Sénégal ko fof tintinamte boɗo yanana ko woɗoɓe délégation ɓe garo ɗo ɗuwade de wonade mana ho ɓesgu ɗum wonade dendangal diwan Tambacounda banggue goɗɗo Alhaji Sow Coumba Ba haalama guila nane hakke yidde makko nokku makko horsinde nokku makko horsinde jibinande makko horsinde diwan Tambacounda kanko haala makko fof eko ɓuuri hewde so yawti yettude sernaɓeɓe aywa ko haalde ko fewti e diwan makko Tambacounda ɗo jibina ko ɗum tan woni jewte makko diwan mo horsinde somo askino ɗo hakkunde ɓundu aywa ha uul ñeli ñaan no wirata ni aywa ɗum ko kanko tan wawi ɗum ɗum noon ko wiida tan wonde aywa kanko wonɗo darino won ko golli ko ganduɗa koko haalte e taari leñol ngol yejjitta ɗum taari yejjitta ɗum ɗum noon ko yettata Allah no fewi no fewi no fewi e nde jiiɗen aywa ɗum ɗo fof aywa Allah waɗi kadi ceerno Abdoul Diabbaru ari kadi towni mana hono dental ngal waɗi hen duwaw waɗi ɗum waɗi mana hono martaba woni wellama dendangal l'islam o ononne kadi on gari Alhaji Abou Ndiaye aywa onon fof mo limi juuma mato aywa dendangal hono Daka Media radio télévision onon fof on gari aya délégation timmuɗo ɗum ne kadi ko weltare waɗi noon kadi aywa no namdoɗa to banggue golle jandiyankagal ni ko jandiyanke men kanko ko jandiyanke men
ko animateur men radio et télévision aywa so yawti radio ngo 2013 de télé tamba o kadi darna mine fokkade min etta hen min dindi golle de ayi on yama on yeta ko non so tay wadi liguey makko to banga radio ngo kala dimanche aywa 10h ko jaado to télé tamba do ngam wadde to man xono yewtere tarikh diwan tambakunda ko gedal makko ko kanko jeyi ala mo waddete e dum andude tari diwan tambakunda dum non o modum tel ha nyel nga hande ge ayi o sanki ko altine ko non no hanki mumni e yewtere Boubacar Ba o noddi ton dimanche dum ne kadi ko wiide tan wonde ngurnam ko fof o wadi dum e radio dubi chapan joy e alaja buyay dubi chapan joy e joy e radio wona hunde wemde aywa Allah hokkimo non hokkirimo dum ko o juuti balde ko yettara Allah ma to do Allah hanuno kono non aywa tugude dubi noga sedidi ha e nyallunge hande nge dubi chapan jididi jidi adana e radio en rekondiri dum ko yettara Allah fe dum nan en duwoni ma dendangal madin gunas dendangal dental ngal dendangal man ko leñol ngol ko yettara Allah yalla wadan en jam yalla wadan en jam be gandi be majji be majjir be en be mayi be nguri to mur e gunas